DJ merci a jarama Daouda Dia bismillah ma no fewi o wi ko bismillah ko aada tan Daouda Dia ɗo e hulde ko an foti ene makko min mbima bismillah ma ɗo wuro ngo kala ko muusuɓe sadi ɓe ko Daouda ala goɗɗo garɗo ɗo fewndo hunde ko wona Daouda Dia. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayo Pindi TV on calminama on juurama kala to mbawɗon wonde less duule Baba Adama he sikki ala gonden koye campagne men mo ganduɗa ko campagne e élection ngaji local élection ngaji mairie et conseil départemental hande noon ko mardi 11 janvier ganduɗa kay hande Allah en addi en ɗo e wuuro witego hulde noon ko wuuro tawetego e nder département de Kanel ene tawe nder commune mo Orka Diéré mo ganduɗa kay ɗo enne ko wuuro fulɓe mo ganduɗa kala to jaaɗa ko fulɓe meɓe goni ɗo ene ɓe kolliti tigui kamɓe foof ɓe jaadi koye Daouda Moussa Dia ɓe kolliti kamɓe ɓe mbi ko Daouda Moussa Dia yo ɓeydanɓe par ce que so tawi neɗɗo wiyama ɓeydanam andu ko hokki ɗum noon en jahan kettoɗen discours aji ɗi ganduɗa kay haalullaji ɓe bismima Daouda Moussa Dia onon responsable wuuro ngo mawɓeɓe ene wonde rewɓeɓe kamɓe foof jehen kettoɗen haalullaji mabɓe joni garten. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Pindi TV on calminama on juurama e gongol joni gumbiɗen ko toto hulde en ji en keɗima vraiment Daouda Moussa Dia ko o hettima doléance uji huldinaɓe ko nande banggue juma mabɓe o hokkiɓe 1 million koppereje men CFA o gayni manan didorno o ruttima e ɓe ganduɗa koye poste de santé mabɓe o haalniɓe haalullaji baɗɗi fayida ɓe beltima ɓe mbi ko Daouda ɓeydanam Daouda jaɓima ɓeydanɓe caggal ɗum ɗon en gari ɗo e wuuro Ƴella so mbi Ƴella ma en ciftor ndeysan Mbay Mbengue yo Allah yurmomo yafomo kono joni en jahan keɗoɗen koɓe jogori haalde joni bacce jehen keɗoyɗen ɗum ɗon. Daouda hajini a jangini Daouda ala kawaranɗo e Ƴella Daouda hande noon hamin mbeɗi goƴaji Daouda ala pawno sa wandi ɗumin ɗum caggal Allah e nelaɗo mum Daouda so wona an Daouda il faut min kolluma ɗum karalle kese garɗe jonɗe matériel oɗo jogui hetti koɗo waɗe ɗo DJ merci Daouda Dia wi salmini galan ko faro poti
assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Pindi TV caggal nde gummiɗen tonto ballel en gari ɗo e guumal noon ko wuuro sarankulleɓe ha ene wonde ni fulɓe foof ene ɗo e ngoɗo wuuro bandiraɓe sehilaɓe caggal noon nde ballel naɓe goyti caɗele machine ene wonde ndiyam to jeeri questeur Daouda Dia jabiniɓe ɗum ɗon en gari ɗo hande guumal kono ɗon joni en jahan kettoyɗen holko guumal naɓe jogor haalde ɗum noon joni jehen kettoyɗen assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Pindi TV on calminama on juurama caggal nde gummiɗen tonto guumal ha tonto ballel en gari ɗo e barkatu wuuro diine en jeehino noon haade men arde ɗo tonto barkewi caggal noon nde gummiɗen guumal en keɗima guumal naɓe ɓe kaali haala électricité mo ganduɗa koye courant tonto poste de santé mabɓe haaɓe jiiɗi questeur Daouda Dia wallaɓe hen ɓe kaali haala guesa mabɓe beyta nde questeur kadi wallataɓe e manan didirno no guesa ba kadi waɗiri fonctionné caggal nde hokkiɓe mission machine mo ganduɗa ko patam lamo no gummiɗen toon garden toon to barkeyi kamɓe foof de ɓe jaaɓi ɓe mbi questeur an ko ɓeydanam tan ɗum tagui ɓe garti kamɓe rewɓe ɓe e wiide yoɓe tinno ɓe balle e financement uji ɗi ganduɗa taw ko rewɓe ene wonde GIE uji ɗi ganduɗa taw ko rewɓe hande noon joni eɗen ɗo e wuuro diine woni barkatu jeehen yeeso kettoɗen kadi kañumen barkatnaɓe holkoɓe jogori haalde ɗum noon ha yeeso ko lawol
soseli darimi ɗo sinno wonano somi wi on kaɓam mi anda no kaɓirtemi kono belemma daɗi kam yomi haɓɓe mi anda ɗon nde kaɓirtemi hol joyɗo oɗo kihiɗe Abou Cedel Assa Boubou Diye mi wima Sisawandi Kumba ko an ardi parti APR son excellence président Macky Sall mo mbiyami premier questeur à l'Assemblée nationale honorable député maire de la commune de Orkadiéré coordinateur départemental de Kanel l'ami intime soldat infatigable du président Macky Sall. Assalamu alaikum Daoud Moussa Malal Baydi Moussa. Nde wonno min komi ñeeño kono komi ñeeño cuusɗo mi yiɗa rewde e dimo kulo
nde min dikkima to galle bama ɗo gueɗɗe fo timmi ɗon honɗum a nani wallambude resa a nani wallambude hinna gonga feeñi ko mbimi Allah jamo wallahi gonga feeñi ko mbimi pedalal naɓe wallahi gonga feeñi ko gonga nen ɗo yimɓe Dawuda Musa salminino wallahi ɓe juurino Baba ayi omoni gila den ha joni non nani yo hal mina la koto bi ila ki Dawuda Musa Dia on dew bi fo wi do na yawti wa mina la foras ala ambulance ala haydara bi jili do Dawuda politicien ji punti amin ha tampi be bi ko Dawuda woni waji o ko Dawuda jilo so Baba Dawuda sa yidi mo yitude yaade baba Ceerno Modi sa yidi yide mo yaade o kartal ko gotal kartal ngal ko woni wona hono horande kartal woni kartal on kartal woni épuisé so on non yawti onon gandi nafoore kaalidi ko dañi nafoore wonde taake ko ala nafoore kon nafoore are dow man kartal nafoore o keɓtine ɗum on goto woni existé so gañi dañde bilɗe nil nanne kartal nafoore hana weeli Lui, en paami so tawi ko ɓe mbi affaire o on woni hoore puccude e so tawi ko nafoore woni ko ɓorɗen ɗo ko en ɓartu bangal ni ngal kamɓe woni nafoore daare merjum daliru jarama
min beltani mama ɓe mbi so domuru woturu mi yotte nder gaska wondu kadi rewi en wiide kayrine min duniya e duniya e duniya e duniya oya noon wona domuru a wona domuru ngam wuta Allah bonde dimo Allah bonde lamɗo o domuru an wona domuru oyi wallahi wona domuru Daouda Moussa Dia addañi name padalaw kadi koɓe kalama ɗo ho wona ɓe kucciri e ma eɓe kaala koɓe jiiɗi haalde ɓe kaali ko wonema kadi mbaɗɗa o fayida ala kamaɗani so tawi wiyama kala ma waɗanani yo nafru mum tawi o yimɓe fof dogande département Matam o yena fof noppi men taƴe o yi won fof e don numru o yana waɗ ɗum ɗon Daouda Moussa Dia oy ko yeeso faya caggal de ala caggal ala paama noon te nangue heɓara lewru taade carte jeeyi minen fof min goori yo Allah hokku ndam yo Allah hokku ndam yoyi ko haali ko amin keddi hen de Daouda Moussa Dia Haalpulaar en mbi towde tiɓa ngorɗa ɗum ha tiiɗa heddide o ƴettoɓe Daouda o ŋorima ha tiiɗi o waɗi ñowmo dow o yen ƴettu joƴinemo en yo Allah waɗe suduro o yahusu billahi minal seytani arrajim oyo fuɗɗorima inde Allah oyo wotoro inde Allah oyi paɗalol fof o salmini ɗum oyi debbo e gorko suha e mawɗo o yehi tan oyo mo yiɗi noon bandiraɓe dariɓe ɗo ɓe sono jiiɗi wallu Daouda oye mon fof yo darno dantiri e muɗum oni fof anda kartal muɗum oye wotere o laabi ɗiɗi daroɗa mo anda fof haalana ɗum saɗa woora garoɗa wodde ko hoore puccu cowa hay sowo mbaɗa e enveloppe e mbasa kolde gatta jolla e nder cuurel he sa dartima kuccira e mabɓe ƴefta kartal goral nantone wiye nafoore ko wuranu makko ko ningal wayi on yi nafoore oɗon gandi nafoore haalinginde muɗum ko kanko woni nafoore mere kala wuro to naati wiire a waɗini min hamin jiiɗi ɓeydana min ndeɗo ɗiɗo duuɓi 14 en jiyani garde ɗo on jii woore faji pettirama simisaji onayi lawol gara aynaɓe padalal aynaɓe kubar aynaɓe koola ɓe mbi Daouda bisimilla muɗum padalal hanki e hande ha janggo oyi ko yiɓɓe ma yaadiɓe ma yeeso ma e caggal ma oyi Daouda ka maayo garde fo ƴooga gaynta so yimɓe mbino kalɗo ñam golluji e département de Kanel e nder commune mo Horkodiéré oyi gaynara e jamma goto enen ɗo padalal se mbiyete kala ñam golluji Daouda e gaynara so wonano Daouda en keɓata maaro nde wiyete palal o wadde risque campagne maaro oyi kanko remata o wurtani kologal oyi Allah itti ɗum oyi an itti ɗum
oy ndeho noon en mbawa haalde ñamboludi ma oy fulɓe bannal ene caggal Allah caggal ma gona yatimaɓe caggal oy poussiére jahoɗo o on ko hay batte an jeeyi kala pannalnaji an jeeyi janggo so carte jeeyi oy an jeeyi wiiw pallal moom an rewɓe fulɓe pallal rewɓe fulɓe pallal o ya rokkinoɓe woynu oye woynu ɗu ɓe ngala ɗo ɓe jari ɓe mbaɗi woynu yareteɗu ha hande eɓe ñaguima woynu e grillage ɓe mbaɗi no aduno watta ni ɓe dañi to ɓe doosi basalle suppaɓe o wi ɓe dañi hen kamɓene to ɓe guuri nde wonno ka nafoore mere mere ɓe mbima noon bisimilla sinno ko ndungu a jiya jaro baali e nayyi jagguno micro o haala ko mbaɗɗa e pallal ko o hay lumiére gonɗo e pallal o kesere hokkir gonga o inde kuura dande mayo are a yetti gangel oye ɗon haaɗi oye on saaha oye gondunɗa koye Ousseyni Ba eɗen jogui ñaño goto ene wiya ko Yayi o waɗi presse contre RTS Matam Ousseyni Ba wimo woto heeño tinno war sesa o nottuma oye Dawda mi noddi ɗum oye ma noddi mawɗum oye nde noddi Haruna oye ma won keɓ kuura oye so gurde ko jetta ko noon jettoɗon oye kadi gaɗuɗon huɓɓude gurde jiiya oye Dawda waɗan ɗum pallal oye hikka gasi men ɓennugo ɗo ɓa yimɓe nemiba ha heeɓi korka machine ngaji kuuɗa ɗi so korka darima so nangue fuɗi yettitta ha e litre goto oye machine mo dokkuɗa min 4 cylinder ene jaɗa hedde 8 millions walla 16 oye an Dawda hokki min on machine joftini guesa ba kala coñƴo nayi galle mum ko sembuma ene jarnimo kanko Sidi oye ni o wayi guila subaka e wutte moƴƴo o jogui paɗe moƴƴe oye ko ni o welimo waya ha jeeya oyo golla golle ha gara jeeya jeunesse panalol e ɓe ɓeni kala ko wi oye ko noon ɓeni omo yiɗi jeeya debbo e gorko e ɓeni kamɓe fof e ɓeni oyo salminima omo weltanima o wima bisimilla man pallal e dow gardigu Abou Sy Issa Diop Kalid Diallo e wi kamɓe fof limi juuma on caggal Allah caggal mabɓe oyo gollama politique oyo ko faya o noon o yeɗen daara ko haalnoɗo ko foof e wonde mboɗo jogui pallal oye ɗum ko kecce sen jettimo ko faya o ma laaɓ ceer o yima Seydi Dia oyo weltima Allah jarama a jarama a jarama